duuɓi noy ko a wayri yogo walde a jooɗo a weddito a laara nayi a ɓira kosam sey to tummude heewi tep sey to nguufo rufi a leddi a yara. Mi fotayi mi wiya miɗo yiya to famɗi may to famɗi fa ko maanoto yaha duuɓi rinnogas ngam ayi min kam man foti wiya mi wata ɓirgo je waneɗo mi wawi je jalkal cit ɗo to hande wonda yiyam nayi mi wari nda butali kam 1 2 3 4 5 hande kanƴi mi yiɗi mi ƴakka to mi wuli nda ɓiraɗam haɗa to ɗam fati a ƴakka butali a yara ɓiraɗam hakkilo ɗo de'iti kanjum woni belɗum ladde to finatawa kanjum komoy fu andi. Woodi duuɓi feere miɗo wuro moɗon to a mandi 2014 miɗo yara kosam mi ɓira mi juɗa butali jemma ɗi mbaala fina fajiri mi yaha mi ɓira kosam kumbo mi jooɗo miɗo yara miɗo nyama on ɗon daara a numti haala may na? Mi numti wakkati ma min ganduma inde feere baggiri hakke mi andi a fiyay ɗi wani nga wakkati mi andi butali ba 10 kam fu a mbarayɗi ɗo kam a fiyay butali 10 kam mi andi a ƴakka 10 sey de ɓura wakkati feere nda ɓiraɗam wakkati ma feere a waɗa pendi ma waala to a ƴakki butali a hebbini reedu sey a yara pendi ngam heɓa waɗa digestion butali ma a yiya reedu wuttata ko hunde feere a waalo a ɗano jam nder belɗum a fina miɗo mandi wakkati ma aɗo nunta hoore kommo waɗay mi andi kuuɗe ko a wayno baaɗi bonnira ɗo an bo wonnira ɗo a yi an ɓe baaɗi ka yaadu bongo mbononda mbononda kondom be butali be piyalle wuro to wakkati may duniya may ɓuri welgo be jottana ko jotta duniya ɓuri welgo? Duniya kam jotta a yi ndu warti digital foti wiya ande jamanu nasti ko ɗume fu canjake a wiya jotta ndu ɓuri welugo ngam ɗume aɗo matotira be yimɓe ko to ɓe ngoni ha duniya amma ha ngendam ɓingelku nane ɓuri welugo ngam nane ɗo ladde ɗo fu a wanca a nasta layde nde a yiɗi a nanga kondom a yaɓa bananaje ɗo a tawa feere ɓendi ha dow feere goɗɗo ñukkini ɓendi a jooɗo hoore banana no nde foti a jooɗo a ñaama sey to wannima heɓima a acca luttugol ɗo ma saalo a yaha layde nde yeeso kare go ma ya tawa noon ha yeefu ha a yalti ha balɗe fu a tawan kuuje ɗo waagi bana ni amma jotta yimɓe ɗuuɗi ladde wari ɗo famɗita gese go wari ɗo ɗuuɗa kujeji may wari waylake sey a tawa duniyaaru may woodi amma ngendam ɓingel kam nane ɓuri werugo a wurto a wanca a waɗo puccu ɗo a tokka baali ɗi a tokka naɗi ɗo a nasta ɗo a jukka o a toñiro ɗo pat ɓingel ko belɗum ɓingel ko fondatake be to goɗɗo mawni nden to goɗɗo mawni bo e waɗa e wasmita wakkati ko wonno ɓingel to goɗɗo mawni a tawa belɗum ɗum nanayno nane nanta ɗum jotta nden bo ko waɗayno nane fotayi waɗa ɗum ba nane yimɓe kawtayno jooɗo ko mo yewa butali 10 on gara on taaro yite on mbiya sey to on ñamdiɗi on ñaama ha kerol to ni wala ko wonnani o wakkati woɓɓe feere ñamda woɓɓe feere fotayi ñamdaɗi amma e sim mawɓe hoore en kam fuu no ñamdayɗi to nden bo to ñamdiɗi wadda kosam yara nden wadda pendi bo wakkati feere to heɓa kosam yara pendi to no waɗi pendi ɓuri watugo nden hanjum watta digestion kosam bo to a ñaami a yari sey wuttuma to ayi hunde may a heftata pat bo hunde go waɗi ɗum amma a heftata miɗo yiya bana belief on yerdu e yimɓe arti nuɗɗini no ɓe mbiya champi ko ɓe hawsare ɓe arti e ngaɗi pendi on waɗata kaza warti to a yari sey a yamɗita jotta misali woɓɓe feere mbiya to docta nasarajo memone a yamɗiti ko kama lekki amma ɓalejo ko sekima ma yamɗitata to iri may on belief on min miɗo yiya kanjum wattata to hande bo a wari a tawtiyam ha ɗo en gewtidi en mbayri na duuɓi hande wala seko a wari a tawiyam nder jamu be belɗum bana andirno ladde go nden bo a wari a tawiyam emi waɗa ko mi waɗayno nane nden jotta kam noon giɗa ngenda am be nane jotta be nane toy mi ɓuri nango belɗum? Alhamdulillah belɗum ko mi yi ha mako ko mi nani ɗon mi anduwa bana wonirno nonma e pottiri aɗo haarima aɗo ɗelkita aɗo jala aɗo welni bana wonirno ha hande bo nonma Allah wottide so belɗum nane ɓe hunde bo an fa andi jotta ɓuri ay nane a andi téléphone na
abida Android na awada WhatsApp na awada Facebook na dum pa jotta do wada dum hakkilo ma do deyti ado jodi ne suudu ma haado ado yerbana yimbe seede ababe fere nane andabe wala amma jotta dum pa do ya ado be debbo ma jotta be bikko nane wala dum to ngam ma jotta be se abi alhamdulillah mi siyake ngam yigo ma den bo lalle mi andi reta fu wakkati en pottayno no butale hawta men bana hande bo butale no kawti en fa awari atawi ambo mi nana beldo mi jodi banane ko butali e kawti en mimma mi siyake wargo maada tawtayam lallay holli hotugo ma nde wuro ay jita dabiya kanane den bonde a wari attawti am bonde mi tawi a jogi dabiya pulaku fulbe fere bo to koti nde wuro atawa njofi ko anduno fu to nyami butali gudali no nyawai to yari kosam no nyawai to yehi ha babal bo holluma jodata ko babal mai mangal mari doti amma mi salminima mi yettima mi yelanake ma kayruji beldum min nani wargo maada do mi siyake buri sembe masha Allah mi yettimi ma ya gita ka wadira gonde na kesurbe andi ledde men ha sabbalo de ngala jaba boddo warti to do wisa ngam yigo pewol be ndungu ko gontiri haaba to mi yettimi fu kala mo ayi nasinde wuro o doggi o acci dabiya mako fina tawa fu majjere na pernal ba majjere bo don bilkare on ngam goddo kam ko be danyuruma ko afini atawi sare ma don ngada mama e ma kaka e ma don ngada hani a tokka dum kanjo ha woni fu botto a wari ha danyorde ma ha a woni ha a mawni hana acca wayngam dalam yufa da rufa fa alama wari hana wayngam jotta mi wayri ma mi wari mi tawi ada jodi nder ladde wara hunde mi dogguma wata dogga bi adama goddo bama en pat leydi en kotata en gar duniya leydi en kotata en pat en pota komo fu bo Allah arti windi ndaha ngenda makko wadita o bo nda ngenda makko wadita ngam ma en potti fu dole en nunta ko sali en seydo en sendira to ngam may kanjum min fu mi nani beldum yigo ma alhamdulillah bo Allah accu golle to mimo maada biyetedo Abdullahi Seyni hofnata ma yettata ma elanta ma kayruji beldi mi siyake mi nani beldo e wargo maada mi yetti a jarama Abdullahi be laarobe men fu ha wakkatire nde mi yetti on amma mi do yecca on tangoyte fina taw modon ha on jeefu jurne ha on umme kanjum woni al'ada on gettama